téléspectateurs au moment provision calminama on juurama eɗen en direct émission men o parle noon hannde eɗen ɗo tartinde seeɗa pour un concert de sensibilisation mo Micromet organise avec collaboration de Banlieue Musique. La fois passée c'était au PK9 et c'était validé machallah. Cette fois-ci eɗen ɗo e tartinde seeɗa pour un concert de sensibilisation stop 108 noon haala yimɓe poti wattude haggillaji mum par 108 moƴƴani 108 yaaden ga ar yimɓe walla en ga ar ɗum ko famille ma rek tampinta kadi busuɗa kadi tampina koreji mum ga arɗa ɗum noon oɗon ñaaga ɓe gaccaton ga arde yimɓe mbatton hakkillaji he mon toppiɗon jangdene quoi par ce que ɓuuri waɗi important wonde ko bindol bandi eres wani jambude wiɗaraɗo min ɓe je ɗum kadi ɓeydo tappude wayde allah huɓɓi ɗum ɓeydo huɓɓude get up because my way awawa hade min persude bindol bandi bindol bandi bindol bandi eɗen ɗo eɗen gonde fight crew ko jeune rappeur mo gandanɗa hono ma e cartonné nder saaha mati kadi ɓe mbawi ligguey mum mbaɗato avant de partir solumen ɓe yiɗi andude avis mon e concert sensibilisation mbaɗaɗo hannde nder tarhing sel avant tout d'abord mi salmini kadi mi salmini public sivɗo amen o normal mo li kadi concert sensibilisation ko bonnide ke mbaɗi ko noon sey par ce que sa ƴeewi concert uji tout le temps heewi dartinde ɗum rek à cause arme goto woni 108 a faami oɗon action haade yimɓe évoluade quoi so yimɓe jiiɗi yarude yeeso rek calon ko heewi ka violence o ko ɗumen banggue ayi conseil public o rek ko stop 108 ak Zain 108 e jiiɗi yadude fight crew e ko ɗum banggue quoi par ce que minen komin laaɓi min jiiɗa tunde yanta e amen en tant que membre Amadou e nder fight crew hol message mom hol miijuma e concert sensibilisation mbaɗa avant tout min calminaɓe kamɓe foof en même temps min félicitaɓe min félicite ɗum ɗo Banlieue Musique c'est que ko tinde amen cagui ɓe invité amen en même temps respect noon hakkude amen emin ziyara ɓe ɗum noon emin kadi monta ɓen quoi ko fate sensibilisation ko hunde ganduɗa hoorema extra quoi te machallah ko hunde ene findina jeunesse o surtout nak sukaɓe kamɓe goni avenir demain o te ɓe cohla vraiment ɓe mbawa habbitade amen ɓe jaade amen objectif o min ndende combat o min mbawa ñifde ko wiyete 108 jippine hen itte move o wawa yarude yeeso saabu hande jeeya ko tardini rapprim hip hop mauritanien surtout ma ɗum noon ten sohla so dañama onon en tant que jeune rappeur wonɓe ɗo e nder tarning hol message mo mbawɗon lancude ɓe pour haare nde kam no mbiɗon ni stop 108 wawa danade hankkadi message mimin lancata ɗo ko message goto dabbo juuta hen ak Zain par ce que mbima seeɗa beela men jaam fof quoi ak Zain wanda sa faami wadde ɗum noon eɗen jiiɗi wonde il faut que yimɓe gummo e jonde quoi mais seɗen mbi tout le temps enen kaɓate koye meɗen ko caggal rek jarten netto powɗa hoorema fof ɗon tawata hoore ma quoi mais ak Zain conseil tokos rek mon fof yo reeno kadi yamganono rek ndeno armuji moƴƴe hen ak Zain an noon message mo mbawɗa lancude men aye min message am mom pour wasde genu temps ko yomin gara min beesa armuji ƴeppo armuji foof less ɓe gara ɓe mballo mouvement hip hop mauritanien min mbawa yaltude hen emin cohli jeunesse o neɓe cohliri min ni minen kadi ko noon min cohliri saji minen komin profil uji rek mais kamɓe goni couverture sans mabɓe min gona hen donc nak ɓe garat ten ɗum ɗon e armoji wawa yadude ɓe powata armoɓe gabbiro amen min jaari min mbawa yaltude hen yoɓe mbadde non à la violence rek minen fof min ndende combat o onde réussir bon jeune uji onon kadi kam kala oɗon ñagande powtun armoji less mbaɗ non à la violence stop 108 enen fof mbawen yarude yeeso quoi et mon caméraman comme j'ai l'habitude de le dire rek suis-moi ko haaju mum so wonno compétence e gotal natta dille mum on discours jufne becce mum arone hakkino joni min fakka ɗum kamɓe foni go capalap ɓuɗide suude fo wimalal bonɓe dans le bec welade wima onin bak mais yakade mo seut e garsogade bak woni fo yo ƴettu tamu ay goto majjani luuti ko caggal bamu gubane hongo hoore mum so tawi gubane andi cibinɗo pamu kadi publicité dowpi ay goto majjani keyesi ko hantishi jalaki politique nomin kulani pour le moment on est là en gari ƴewede Yakar Africa veut andude hol miijumon e ko jeune uji gaddo ko de sensibilisation mbaɗa ɗo en tant que rappeur mo gandanɗa hoorema oɗon ɗo nder merci beaucoup pour la question bon oɗo initiative machallah min jii hen tan ko affaire go mo gandanɗa hoorema ça fait avancer le pays quoi ne ɓamta wuuro ngo ɓe ganda hande nokshot hande violence uji no wayi hewde wuuro ngo sa waɗi concert pour gasa ko probléme donc sen mbawi dañde
mouvement wala des jeunes mauritaniens ndanono mbaɗi ce genre d'initiative pour Stop 108 donc somin gari min joué hen ko weltare ha heewi quoi c'est une bonne idée quoi initiative o machallah. Merci beaucoup en tant que membre kon mbaɗa photo ko oui ko wi ko rek vraiment bon violence o kam vraiment wona affaire goto pewɗo par ce que en gandi vraiment bon kalde yimɓe mbaɗi concert wala ko nandi hen bon ko violence ude tout ça bon goppen ɗum ɗon goppen violence ay mbawen avancé quoi parce que violence wawa avancé yimɓe gaccu haare gaccu violence surtout 108 à la sens ay gagna sehel ma walla sehel ma ay ko caɗele entre men tan quoi an arat janggo e jaam aɗa waɗa intervention o ɗon nden donc ɗum ɗon tan quoi goppen 108 en tant que deux rappeurs mo gandanɗo hoorema yakar africa oɗon ɗo nder Mauritanie hol message mo gandanɗa hoorema mbaɗon lance junuji wonɓe ɗo tan en ga arndire nder koye mumen ɓe yeah ga ardirde nde moom vraiment on apprécie quoi min beltaki hen min beltaki ko concert waɗata yimɓe ne jowdiri ko min beltaki concert waɗata yimɓe ne kaɓa ko sago amen sago men enen fof so concert waɗi yo réussir yo yimɓeɓe fof gara jeeɓa concert guura spectacle ko ɗum gurnata haɗo quoi en fait ɗum nawata musique o yesso wasa wadde haɗa wasa wadde haydara vraiment ga ara o kam min beltaki hen ɗum mbaɗa foye dow gaari oui ko wi ko rek par ce que enen bon wawde tan ko wadde concert aji pour yimɓe belto hen donc ñalawma weltade forani wadde sunare quoi c'est à dire garɗa ko weltade poɗɗa ko arde pour weltade forani arde pour bonnude warde sehed ma walla ko nandi hen aɗa ɗum ɗo ko sunare won tan quoi donc garen yimɓe belto e jaam yimɓe kote e jaam quoi oui merci beaucoup pour votre participation eɗen gummima ɗo ɗon en poti fadde o quelque lapeur uji nani yesso to donc je vous donne rendez-vous ha yimɓe ƴeewoyaɓe to wonɓe to ɓe Hey brother, hey, never bother for money. Getting a yawan, oh my son, Jinabe manjiri yangona. Getting a yafet man. Hey, Damini Nanade. Adamini Fetud. I don't know what I do, man. Nada Yagian. Yanini Yagian. I do not sound of that woman. One is Ramano. Look at the park, look at the jazz. Well, you're near Nana Baba for money. Giving the niggas a yawan. Yana something, not a tag man. I know what kind of market top. I boy, you know, watch the China. What is Shama but the Rega? I hate that everybody. What in the Maya Bas? What in the Maya Bas? Suite comme no mbirno moni rek enen garti ɗo ene usoɓe metti usommo TAC monsieur Amadou wonde membre muɗum Amadou hol miijo mon hol miijo mon ko wona ɗo vraiment kadi hami gaddi hunde idée moƴƴo adi vogan salmini mon onon fof go fof inde mum e yettode mum nen Stop 108 gaddaɗo ɗo heno hunde fotno addede guila ɓooyi wona hande ga alhamdulillah ga gaddi ɗum wadde e fof kokken ɗum haqqi mum woni hoy ɗum wannen ɗum yimɓe paama kadi vraiment jiɗɗen haalande ɗum jiɗɗen haalande pippol o hokko woni Stop 108 Stop 108 ça veut dire paaha walo bawɗo yawde balɗo walde neɗɗo kaɗon paaha yawi walde neɗɗo wari neɗɗo kadi walla gañde neɗɗo wona hunde ɗum ɗon fof e forani wone paaha yimɓe mbarodiri hen a yiiɗo yimɓe mbarodir taw hunde bolle puyɗe mbarodiri hen wona hunde yonde sen gummim noon paaɗen koye membre makko alto hol miijo ma ko aldere oui donc adi fof e salminago quoi je salue tout d'abord ko woni fof quoi mais de comme ko ari ɗo ko woni ɗo ko hunde wande fayida kadi wona hunde wemde kadi donc amin ɗamino ɗum ko guila ɓooyi mais ko yite ko yonti fof tan ko yonti fof ne weeɓi quoi donc ko potan mi wiide heewani par ce que déjà adjo haali ɗum fof quoi donc wiyete hen ko yimɓe ne poti rentade kadi poti famodir par ce que ko violence mbaɗo saf ko enen tan ko tardement amen enen quoi koye men tan kadi bonnan tan quoi donc so yimɓe fof jaaɓi jokkodirde famodirde ça passera bien quoi en tant que deux rappeurs mo gandanɗa hoorema oɗon ɗo e nder tarir hol message mbaɗon lance joni tarir ko faate sensibilisation mbaɗa ɗo en onon yimɓe fof dal ok min mbawata rek wona tahir rek min mbawata wajade hamɓe fof mondo fof taw huutirtoɓe 108 yo ɗaccu 108 quoi ɗum
ɓuran ɗumen wadde jeerin yo ɗaccu 108 ga wondi neɗɗo fof yiɗan bandum jam quoi yiɗan pippolam kadi fof bawɗo wonde fof jiɗami ɗum jam yo ɗaccu 108 vraiment kadi yo ɗaccu 108 wona hunde merci onon kadi kam kaali ko mbimon yo gaccu 108 moƴƴani ala battani ala haydara avant de partir loin men jaaɗo e goɗɗo artiste uji kadi ƴeewen miijo mabɓe ɓe kalata joni joni min gartuɗo avec d'autres artistes en garti ɗo ni monsieur Tiay famille Tiay lan mooy sa xalaat li si lu ñu organisé xam nga ñu si wax ay stop 108 non violence aussi danoo bëgg gars yi defar ba mu nice xam nga ñu bàyyi problème yeeg xeex ak xuloo yi loolu tamit bokk na lu mu yàqu tamit xam nga ñun ay jeunesse la ñu yaakaar na ñoo mën a defar fii kon jàmm mooy lu wóor quoi bu doon suñu san nag dañuy def jàmm mu rafet xam nga ñu defar affaire bi bu mu rafet ñun ay jeunesse lañu rek te jeunesse yee fii des léegi mag yi jeexal nañu léegi xale yee fi des dañu war a defar ba mu nice comme nu nga koy waxee rek stop 108 non violence. oui en tant que jeune tarxil fii un artiste lan message nga mën lancer jeune tarxil yi nga xam ni ñoo ngi nii di utiliser ay 108 di garanti seen diggante. loolu daf leen di yàqal rek. loolu daf leen di yàqal rek pas boo dégloo suñu son bu bees bi instant yi ci loolu lañ siy wax nii danoo war a bàyyi 108 yi parce que 108 daf leen di lool seen i waajur yi ñoom it fii booy xool ay néew gi doole rek ñoo fi def yu bon ay néew gi doole ñoo xam ne amuñu dara di sonal seen waajur yi noonu ñu ngi ñaan bépp jeunesse nag buy def dund bu bon bi moom na changé ko rek mu changé ko parce que lii jëmul kanam quoi. Ouais, merci beaucoup monsieur Tiay nu wi moni rek bàyyi leen 108 moƴƴani on va retourner avec d'autres artistes et tout de suite. Yes, I'm gonna lie, me gonna bend and neck on the buff. I'm a feel my gelato, eating, get a boy, mother off. So what's it done, what's it, who the fuck? I need a team, the lady, get the fuck, but I'll run it, but run it, get a hoochie, but I'll run him a video taco. The Hana, the Bono, Kim, the Jilly, has he never had me? Yeah, I don't want to go to move, and I don't have one of them. Yeah, some of them, the Kim, and the two jump, only move. What the little look, but even Allah, if this my hair, and move. Ngati ɗo ene e plus groupe kon ganduɗa on ma concert sensibilisation mbaɗa ɗo ene nder tartinde seeɗo sen sen an holwit my concert miɗo concert o plenaire o machallah affaire o c'est bien passé wiya ko stop violence donc jiiɗa haare jiiɗa 108 donc ko balle musique ɗi waɗen jungo mum donc affaire o stop par ce que enen ken jeunesse enen goni yakare janggo donc enen peñde jeunesse o actuellement tan enen peñde jeunesse o a wawa développade donc wiya ko stop 108 non à la violence haare 108 goppa so jamma wiri goppa donc affaire o ko en fof nendi ɗum donc violence o ne heewi ɗum waɗa oɗo plenaire waɗa ɗo Yan en tant que jeune artiste aɗan ɗo e nder Tarhin depuis longtemps tu fais ta musique kadi aɗa carton hen machallah hol message mbawɗa lancer jooni yomɓe ɗo yeah donc affaire o jeunesse o ko mbiyami jeunesse o tan yoɓe garta hakkille e koye mabɓe no feewi par ce que violence waɗa ko barke par ce que en temna koye men tan jomum en mbawi haɓede tu vois jangge jaam ko kaso tan mbaltete quoi par ce que jaɗani tampini yummum tampini bamum jinnamumen wani quoi donc ɓe mbiyata yeɓtinne koye men no feewi
Ouais, c'est un merci beaucoup. On va partir trop loin. Mais dans l'artiste God, Inch'Allah, merci beaucoup. En tant que jeune fille à Dari Ndertal, hol mi tuma e gola do. Mujamen machallah ni fi ko modi ko kadi machallah mais hedi bale 17 tino ko ma ko wona arde be gacce hande aussi parce que dum no wiya ko stop 108 kon wadde baran stop enen fof te aussi kadi be yidi kadi be fo nangdir tamer présent horam ko fam ko def ko lay ne wol ko def dal jonjo aussi be yidi kadi enen fof en même temps nangdiren gonen jungo woto après stop 108 gacci dum hareji ala mana enen fof nangdiren gonen jungo woto fewde parce que yan ko fewde mimba parce que an wona be nan ma parce que sen nangdiren ala nangdiro wa be ay ko nangdiro wadde gasi action wadde ko no way mbiyam stop 108 ko stop 108 kadi nena koy men enen robe aussi nangdiren kadi worbe aussi nangdir be gacca hareji parce que kadi se mi jana hay gor rek be ndejan gacci kadi folen gacci fof so paag won to handi kona naate neddo paagane handi hu fof kona naate neddo min be andi aussi kadi mi salmina kadi fam ko JBF won be fof machallah partout machallah mi salmina aussi kadi jidde o boma ande kadi aussi kadi machallah koy no ma ken detta aussi merci kono jaara oh merci a jaram avant partir trop loin men daado JBF to joni Inch'Allah donc kam la ma rew mi paye JBF faites du bruit pour JBF sur le DJ أولاد الوطن ياب السلام عليكم وبالي 17 يا Odan party fans club JBF toy come on man yeah what's up yeah welcome my hood banlieue ji refana saka ni yimini parce que la mu wi ko won bidaka ni hamni besh hebin dam benati wajede jangdani ren pom mo jewata hasina ko bandani gero men bado bonel len pen pour gongol ko wattu to jude zone boda chain to be bantu yeah dj lo ndo ko sami kefti na kat kade buru ret ebe gande RCC ko sene ñi fako ma alimet JBF futi madana men bayra guso ko gëna sunu ngari ko na kam so guso dina tam bamira guso tabi na ngara ko kam so guso ono ko bodam ni ke salam JBF pare pour ko buru flam ono sika pris ala dari ara pour ko so me desele yinde ma winda ka list to wiya ma rapi ko redi ko minen be tawat ma niga adara fi jibinde MC ko mamme no ngente ma niga ngani ko king man real man we get it no drum keep man my got pop coin my mother mas do king fire last mother win mother mas mother win mother mas get it every class I need to min na da mother pass yeah na da mother pass yeah okay let's go mon ala ko mbodo hen sonu jibeli buli kedi nem jini hen golo jode nyen fu nduti kedi jati hen ko sonu masana imbe no mun nyawi hen ko gene hubi min fay min zo mabbe be jidu wikiri kedi boni be mabbe mo yette bani mine mo so yama king na to me hal mo dali go king one more man back back men ngedi kedi be nati ti wala bani mine bon comme nous vimons joni men gartudo joni payene JBF emen don dari ko Mamzodi King et Las Bandimine Mamzodi King Las Bandimine en tant que jeune di rappeur mo gandan ko mon odon do e der tarhin ni be dit andu hol mi mo sensibilisation bala do joni no yeah what's up assalamu alaikum avant tout donc mi salmini équipe ko ma provision kadi min beltima vraiment ko be gardo avant dum kadi min beltima kadi micro bet sabibe ha dum do kadi wadi collaboration et ban les musiques donc vraiment ko weltare hande ko concert pour sensibilisation stop 108 donc JBF kanyum adde ko ballal mudum c'est ça min gari minen kadi sensibiliser yimbe parce que ko liggey amen be gonno sensibiliser donc min kebi producteur uji pour wallobe amen ko min sensibiliser ko donc min garat min noto ko dum adde amen do quoi ouais las min beri dan nit mijuma ane ko yahado e ko jindani ok assalamu alaikum wa tout le monde avant tout ko weltare monde en plus affaire action amen beltene fey parce que machallah par les musiques micro mbed ne fi quoi parce que action wana hunde wemde quoi wadde stop 108 pour yimbe mbaw wuurde ngati violence wana hunde wemde quoi donc amen remir sabu no moddi ko en plus wala yimbe sensibiliser yimbe c'est très important quoi bon anon en tant que jeune gonnon jeune rappeur mo gandan ko modon dari do e der tatin kadi
travail battono machallah je vous félicite hol message mo baɗon lasuɗi people mo gandanɗa hoorema en keɗomo ɗon ye public o l'ensemble rek l'ensemble public o rek ko sensibilise débat joni wideɓe yoɓe teey ko mbaɗata ko yimɓe fof jiidi yimɓe wone ensemble yimɓe foti ko nangodirde wotani toujours na kaɓa en surtout 108 uji violence gonɗo donc yimɓeɓe gummo e oɗon demen jalta e oɗon demen ƴeewa demen goɗɗo ƴeewa janggude ƴeewa wadde quelque chose kene nawa yimɓe yesso mais toujours yimɓe doga ignorance jaaha janggoya toppito ko heewi ko bas toppitade haare par ce que haare jibinde ranko mayde quoi oui non lasan hol message mo mbawɗa lansude an en tant que jeune rappeur dariɗe nder tani ok message rek ɓurde rabbide mo lansam yimɓeɓe par ce que il faut que ɓe keɗo ko haalta ko c'est très important par ce que sa yi mi gumminima stop 108 wona hunde fijirde quoi mana andu ko jiɗɗen hene ko ɓamtade mana andu il faut goppa haareji goppa affaire uji cogos par ce que affaire uji cogos ɗi e certain affaire uji mbaɗi comme noon en kañum he addude probléme ha affaire jiwodiral ɗin affaire uji ara hen quoi donc goto foof yo won cool mana andu so neɗɗo ari programme anda ko programme addi ɗum so tawi kadi ko bone ardano kadi hay wasa arde ɓuuri quoi donc neɗɗo ari ɗon il faut notre amen no min jiɗirni c'est ça rek en plus soɓe nani c'est bon quoi wallahi par ce que ɗum ɗon tan woni komin pawaten kadi ko weltare vraiment ko ɗum dariɗo emin kaala ko chaine Obama Provision donc avec siste ha o donc min beltimen no fewi kadi e wiide fansuji JBF kadi ɓe gon reste branché anniversaire JBF deuxième édition 2019 o inchallah bientôt donc e mois d'avril o bientôt kadi min lance date o kadi inchallah ça va fonctionner inchallah merci beaucoup JBF on jarama merci beaucoup avant de partir so loin min jaaɗo kadi wasa recruter ɗo quelques cibles uji mo gandanɗa hoorema wasan dañen hen avis mabɓe ko waɗa ɗo en ko donc caméraman suis moi en gatti ɗo ene chaine meɗen Obama Provision émission men au parleur recrute membre fondateur de micro-mbeddo ɗone quelques détails akkandi kanko mo en makko mo président hoorema kadi mo hokkuma détail mo cohluɗen andude monsieur salminama assalamu aleykum Obama Pro mi salmini mone moɗon fof bon kadi mbiɗa félicite moɗon e ligguey mo gonɗon e dow mo min mbiyetemi ko Aliou Ba membre fondateur micro-mbeddo en tant que membre fondateur micro-mbeddo est ce que fondation mo mbaɗɗono waɗen moon gartam yaade financement walla on jogui est ce que wonmo mbaɗtono collaboration bon wallahi ma seeɗa namdal ma no waɗi fayido micro-mbeddo min kuddiri tan ko ni hen doole amen bon kolo wonno ko amin mbaɗa concert aji nder concert aji no heewi violence min mbi pourquoi pas min mbaɗora ko jeunesse o pour min mbaɗo jeunesse o nan il fallait ko min ƴetta idée wodde komin mbaɗi comme ça komin mbaɗata ko min mbawa sensibilisé hen jeunesse o ɗum wonno miijo micro-mbeddo créa ko en 2011 nde min créé ɗum nde min mbaɗi ko plateau min mbaɗi ɗum konoje e bidon pour wawa nodditade e komin noddi ko woni mbeddo o min mbawa yettade sukaɓe min jeeyde maɓe mbiyaɓe ɓe janggu yoɓe liggo yoɓe ɗum mais ene muusi noon wiyete ni rek hunde foof début foof ene muu mais kala nde min garno yaade propre moyen amen ko cotisation amen min gona association piyowo chaque mois temedere walla goɗɗum mais ko idéji ɗi min jogui ɗi rek kala komin jiiɗi wadde e gurdamaɓe walla kala komin jiiɗi waɗande jeunesse murten min dendu min trata programme o min ƴeewa holno min mbaɗirta ɗum comme ça goraɓe fof kala ko jogui kala ko wawi wadde min mbaɗa guila 2011 amin mbaɗa vidéo ji amen amin lance ɗum e YouTube amin mbadda ɗum e artiste uji pour hollum sensibiliser jeunesse o e nder hen min jogui initiative wadde stop 108 emin keeɓi initiative stop 108 c'était 2015 min bindi projet o pourtant ko min jogui noon sehil amen goto e nder staff micro-mbeddo o woni amin darñi amen concert anniversaire micro-mbeddo yuwa faak nder hen min jogui miijo pourquoi pas min toftata ɗum ɗo par ce que ko miniraɓe amen mbaɗa ko koreji amen ko sehilaɓe amen holno min mbaɗirta pour min mbawa yettinde idée o komin yiiɗi wadde film documentaire komin yiiɗi wadde concert aji sensibilisation e leyɗen il fallait ko wooda ɗum min ɓaggi amin mbawa wadde komin jiiɗi wadde ko minen tan en tant que micro-mbeddo min mbawa wiide yomin mbaɗ no min jiiɗi waɗir ni tant que min jokkodirani e wadde ɗum waɗi min koloɓe association ko wiye entente pour la jeunesse ɓe gari ɓe soutien amen niveau kamɓe réceptivité kamɓe koɓe autorité o jiɗi réceptivité ewo min ƴetti min bindi projet stop 108 min postini ɗum e union européenne aɓe jogui projet goto aɓe desdi ɗum préparation de conflit jahata ko kañum nen ko ɗeɗo gueɗe nde min dépose toon projet o naati ɓe mbi kamɓe maɓe accompagne micro-mbeddo eko waɗate dow mum ko ɓe mbawa finance amen montant moɓe jiiɗo mais maɓe accompagne amen min mbaɗa komin jiiɗi wadde concert aji finalement ko ni enen aide o
ari kamɓe nangan amin en jungo heddi ko contribution micro mbeddo min mbima min mbaɗ 4 concert e nder muqadaji ɗi somin gasni concert aji ɗi après min mbaɗa ko wiyete film documentaire o min mbawa produire concert aji idée o haɗani ɗo hennane amin jiilo chaque instant dañi centre mo gandanɗa hoorema taw sukaɓe ene mbawa liggade en jiiɗa ko sukaɓe ren ene jaaha en beddaji en piiji en mbaɗa taw mbaɗani hayda taw occupade en tant que jeunesse consciente woni objectif amen minen e darde amen ko sensibiliser population e fannu momin mbayo par ce que au niveau de concert aji ɗon min mbaɗat ma wod jiiɗo walla nana concert wiye koye fijirde min ngol mais jeunesse hande on mbawɗa noddude tan koye gueɗe baaɗi e nder ɗiɗo concert aji min mbawa sensibiliser man gasnimi jaabima namdal ma jaabi mais affaire mbiɗa sam famide haalma ko won centre je ne sais pas mbaɗɗon pour nanude esen nanude sukaɓe mais est ce que ɓe gari norade moni ko mbaɗɗon sukaɓe min cohlunoɓe gari machallah notade amen par ce que min gudditi centre nuye urbain art groupe wonno idée amen koko ƴewde sukaɓe pour intégre deɓe e côté goto min mbaɗa prise de vie amin mbaɗa montage vidéo ji e ɗe ɗumɗen min mbawa occupde deɓe oɗon côté komin mbawi quoi mais idée amen ɓuuri mawnude centre ɓuuri momin jiiɗi wadde o centre insertion taw amin jangguinen sukaɓe mette amin éducaɓe hen amin ballaɓe taw kalam ala liggey amin mbawi ƴewande ɗum ɗo wawi insérade amamin komin cohluno sukaɓe ko komin nottanno sukaɓe ko aɓe paami amen hen par ce que hande amin mbawi joddade e mabɓe somin jii goron waɗat fewani amin mbawi yewtiddemo amin kalde mo alors que wonɓe mbawa yettade sukaɓe ewa neɗɗo sa jiiɗuma a wi wonde o ko bandi nañori tuma woppimo yeeyi rek o ɓeydoro ko dégordi ko miye kanko ko ɗo yahata ɗo walla ko essayata wadde ko an essiya walludemo essayata wallirdemo ko noddudemo jewtidamo kumtamo gandinam ko wonat ɗo e nden ko âge mo tolni oran namdi ɗum mais wonko foti wadde ha heewi ken daɗaɓe certes ken daɗaɓe mais so ƴeewi ko caɗele meɗen fof kadi enen tekkindoni en ngala haydara ken daɗaɓe en janggani ɓeydoɗen tan ko yaaru caggal pour mbawen nagde yettinde sohluɗen ko il faut gatten keɗe il faut gatten violence il faut gatten fanjagal ngal il faut gatten neɗɗo yaaha sooda passe muɗum waɗa yiwo miñum debbo walla banum debbo goɗɗo walla yiwo sehil muɗum ɗogoɗa tuuɗi ko probléme juuɗo e juwaɗo fof jogui probléme minen o ɗin message uji min jogui amin lancé jeunesse mauritien sans exception noon wona dolfo o wona pullo o wona tamaro muttanna commune komin mbaɗata ko guila micro mbedde créa ha initiative e top 108 yaltinan min kaldat ko jeunesse mauritien fof e langueji ɗi fof kadi min kalantat yimɓe ko non ala violence top 108 laalil on kala ko gandanɗa hoorema en adda violence développe ta leydi ndi min jaadani mo mbaɗɗon ɗon nder légal mono kañum commande no natiratin so yiiɗi arde pertimdere c'est gratuit walla won formulaire uji poɗɗa rewtan ha mbawa namde no c'est gratuit jomum addat copie carte d'identité muɗum tan inscrive o so inscrivim comme ça ƴeewa holko yiiɗi wadde so tawi ko prise de vie walla ko montage walla ko wadde jijé walla ko wadde tawi ko rappeur wonno tawi no wadde écriture par ce que won sukaɓe wonnoɓe e milieu moɓe gonno agressannoɓe ɗum ɗo min pooɗi ɗumen ha gonti artiste uji hande nan daari ene mbajo tel ko jawɓe fou en nanɗo mbajo yimɓe par ce que hollum ene gandi koko ndewanno ko ene watta ko cheytan gueɗe cheytan waɗanno ɗumen nde hande gatti aɓe nooti amen komin noddiraɓe ko ɓe gara min jodde e mabɓe min kalde mabɓe niveau momi jiiɗi yaado après min mbawa walludeɓe jarama merci beaucoup annigal jaram hol message mo mbawɗa lastan yimɓe e comment bas mbawɗa lastan yimɓe bon message min joguini tan ko sukaɓe yimɓe janggo yimɓe gon goto ko yimɓe jiɗɗo kadi ganden nokshot walla murten ko enen dendi jeeyi ɗum hay goɗɗo jaami so feewi ko enen so boni kadi enen ko mbatten ɗo enen ko yimɓe jiira ɗum fijirde mais ko retrouvage goto fof wonko tanggara e goɗɗo an beddoto école woodi tan ko laawol ndewɗa sa rewi laawol moƴƴolngol paasa sa rewi laawol bonngol reddugla ɗum noon wonko tangarena hay ko université minen wonani amen ɗo hen ɗum noon babama bolot nan ɗon woɓɓe woɓɓe initiative goɗɗi en créé eɗen gooni so yimɓe tiim dokka golle jangga liggo ngol goɗum laɓɓini ɓerɗe mumen inchallah maya merci beaucoup a jarama monsieur ba comme no mbimne rek ɗum on est ce que famit noon moƴƴani ɗumen ɓuri ɗum kadi eɗen poti rentade ɗum avant partir ɗo no en mi sikkirane gaare fe émission men mais avant ene gara fe essayen ƴewde projection mabɓe o mbaɗde o wasa dañen hen quelque chose inchallah merci ça va a salminama toon yeah ça va bien mbaɗɗa tampere somi nani ko Idy Negro yeah bien sûr non Idy hol miijo ma ko waɗa ɗo ko ade adi ko fof mi salminiɓe kam fof aussi ko waɗa ɗo ko affaire goto moƴƴo ko objectif goto moƴƴo woni ɗo quoi bon mbaɗi hen duwaw kadi Allah yettini Allah timmin fandare nde kam duwoto ko natta objectif mabɓe ko ittuɗo 108 wiide stop 108 quoi
minen artiste uji kadi min ngari ko participation amen bon min ballaɓe lidde affaire o yallah newni rek quoi Allah newni no winima Allah newni inchallah Allah kala ko waɗi jogum tan feewat eyyi idi hol message maɗa mbawɗa lance public voilà bon message lansan public o ko première chose ma ko meilleure arme ko éducation neɗɗo d' abord foti ko janngude yiilade jangde yiilo wonde yiilo wadde parcours vie mum quoi tawana yaadene influence wonɗin viewuɗa jeeya gurdam ma tawan jinnaɓe ma tawan même pas e diine ma yimɓe ɓeydi tinnade rek bon ɓeyde jobde kasi nden to kalkine wiye violence donc bandiraɓe oɗon ñagani nden torɗon kala ko wiire violence par ce que village moom mbeɗa andi tan mi yiyani ko fewde sona ko bonni e oɗo aduna ɗum noon cameraman toppuma ba leegi mimaya rewyam tan hani gay ɗum foof nandi no limite min allah gonni tan an aɗami kono maɗa mbeɗa ñamte an so ɓeɗo ko ñawde nguru ɗum ɗon wona haaju ma joni bandiraɓe ko ɓuuri raɓɓidde haa ɗo tan sawit moƴƴani wona ɗum kalannomi de woppam am jokkire haram ñan fof ɗum aɗa andi wullanta hooram somi fuɗɗi hunde holto jokkide ok bandiraɓe onon gandi enen pori liggade koye men woni holɗum cukkuɗen aɗa wawi wonde cukkuɗen taw ko hakkille mawɗo 108 ko jogorɗa 108 sa joguinomo bic e crayon e cahier e nder poche ma aɗa janngoya wiya waɗi woppammi gayna haɗam ok a ƴetti a mahli kam ga aɗa janngoya anani dey sa mawni ma dañi ko yimɓe ne ƴewori ma dañ nafa jinnaɓe ga ko jokkitan ɗon tan sa yiɗa yaaf wona question mi yiɗa alan jon koñ deƴƴi muhim enen fof mbiyen stop 108 joni moƴƴi eɗen jippo comme jiŋo ka hoɗɗum jiŋo mane mbattuɗa yimmude kadi hande sa yimi tan wimat joni yim bisimillah gille ko dange angi gille ko dange angi ko gelli henone onno ko gelli henone onno est ce que angina inno est ce que angina jagno angini ganga soyi merci merci Bon, amis téléspectateurs, engagés fait émission au parleur concert sensibilisation et stop 108. Et stop 108 non comme bien no mon ginani kat et comme cible jam di mbi mon 108 mo jayen banen fer gacce dum ar mo gandanda horma ala avantage ba ko inconvénient tan jogi dum non do ñaaga bandirabe gaccoron 108 gandon kam 108 mo jayen et sen wattu hakkilaji mon dido jeune ko mbadat ko mbi mon stop 108 batten hakkilaji mon ne fe odon ñaaga non bandirabe ne batten hakkilaji mon non on se retrouve sur un autre numéro avec sur un autre quartier non calminam tole yimbe hewbe wurde stop 108 made yimbe mbawa dadde woni kali nangu bangue jaba stop 108 concert kewdi bonna dum ko 108 ko prek chaque instant jibinar ko bone garo fo yo ardu jam wasa ardu de bone stop 108 sale wonde net de bonde man wona nam net de pam no man jidi education pewde min jidi people am enen belti don nati yidi people am bandira do joben what ko gonden ok elebe mbiɗo bone dogotake nene wonma ko boni mbiya aya fotako bedde ko phénomène ñagim yo Allah ren hare e 108 goppa so jamma hiri joffa sabu a jeeya beddo get hala Mr Sen ya hala Mausen assalamu alaikum yen jeunesse bi diggi len seni nopp deglu ko